assalamu aleykum yeɓiyankoɓe Windere TV onon kala on calminama e mbadi koftidindi eɗen ɗo e Supreme gam tawde ɗo hen debbo jontaɗo jonaɗo hoore muɗum on woni Aissata Dieng debbo mo Sadel ɓe mbi kala ko ɓooyi Allah ne wela kono gonga ene tawa saabu yimɓe fof ne gandi hakkude makko e Kawmar ko ɗum saabi hande min gari ɗo e Supreme gam addendemo carte makko invité d'honneur ɗum noon Aissata min calmini min juurima min ñaguimama Allah moƴƴere. Windere TV mi salmini on mo a jarama mi wi on bisimilla moon Oumar Doro Coumé bisimilla moon e galle moon bisimilla moon e ɓerɗe he aussi kadi ko koye ɗe gari tawi ɗo ɓerɗe ɗe ɗo ko ɗo tan gonɗon mi weltima no fewi e ko ciftorɗon kam e événement mo jogorɗon wadde gadduɗon lettre moon mbiɗon ko invitation d'honneur ne wawno wonde invitation tan haaɗa hen kono d'honneur ɗo ari foof adduɓe ne beela donc merci yo Allah hawridin en e ñalawmaji ɗi kadi Allah waɗa hen no jiɗirɗen ni mi weltanima on no fewi e hakkude Oumar Doro Coumé noon wona hande mankani duuɓi nogas vraiment koɓe mbiyata ko juuri foof Allah ne wela kono gonga nan ɗon Oumar ko guiɗo kadi ko guiɗo tabiɗɗo kadi sa famɗi hakkille seeɗa tan mbiyata ko an tan Oumar Doro Coumé yiiɗi kono sa ƴeewi no waye mani ko noon o waye jamanu makko foof en ñaganoma Allah balɗe juutɗe ñaganɗon mo une très belle carrière parce que ko carrière o addi ɗum ɗo foof donc yo juut merci e garal ma mon ngal merci e siftorde nde merci encore une fois e tabidde nde Allah jarama on jarama kadi en erima dendagal bandiraɓe Foutankoɓe walla Sénégal naɓe walla Afrique naɓe foof to goni nde jaggata e hono ɗiɗo événement ji par ce que c'est pas facile wadde représenter leñol c'est pas facile donc mon foof no wawi jaggude hen fodde no wawiri ni yo Allah hawridin en hen Allah jarama on jarama mi weltima no fewi komin arnoɓe ɗo henne e Supreme gam addandemo lettre makko invité d'honneur siftinde bandiraɓe tan ko le 15 février so Allahu lamɗo jaaɓi toon to Ravin Night Club à partir de 16h ɗum noon gueɗe paadudinde ma jaltin hen nde wonno eɗen gandi Windere TV 4 ans ala fof to yahani e nder leydi ndi yeehi ha toon to bundi Fouta gam yaltinde ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa ɓiɓɓe fulɓe ene guuri ɗum ko nande caɗele laabi ko nande caɗele stafridi ko nandi kadi e caɗele ndiyam e ko nandi hen eɗen mbawi wiide hayso foof safraki ko ɓuuri hen hewde safrima nde wonno ɗen ɗon caɗele nde jaltinade hewɓe ɓe gandanɗa hoorema ene darani diwan mumen jaɓɓi ɗen ɗon koyɗe gam safrude ɗen ɗon caɗele ɗum no eɗen mbawi wiide grâce à Windere TV te Windere TV ene yaaha e politique ene yaaha e diine e l'islam e kala to ganduɗa tan ene jojji e gurdam innama ade Windere TV ene yaaha hen koyɗe moƴƴe ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo min garno gam addande Aissata Dieng debbo mo Sadel invitation d'honneur en tawimo ɗo noon e bandi ko en hoddiɓe makko machallah ɗum noon en beltima no fewi sen dañin kadi ko ɓuuri en beltima en mbiyanmo noon saabu en jaɓɓama en bismama machallah ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe min ko rendez-vous e lettre goɗɗo Allah jarama on jarama